Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe julɓe, bandiraɓe fulɓe Afrique, on calminama ɗo gonɗon enen gonirɗon. On mbiyama yo taw ko jaam gueno woni to gonɗon, musidɗo mon Alajiane gorko mo Birkilane. Bandiraɓe fulɓe, on calminama, on beltanama, on ñagama duwaw, kadi on ñagama duwaw. Bandiraɓe fulɓe, holko saabi hande fulɓe ina bille bangeji fof e nder Afrique? Kala leydi ndi garɗa wiye wona ɗon ɓe jeeya, ɓe potani hebde ɗon kayitaji e ko way noon. Bandiraɓe, holko saabi ɗum? hol wadde to fulɓe jeeya, so tawi ɗeɗo leyɗele kalateɗe ɗe fof, so tawi fulɓe jeeyaka e majje, holto fulɓe jeeya? Bandiraɓe, haala Pular noon ko kaali. Tijani Anna wiyanno hakke hokketake tetati, haqqe ma o sa haɗama ɗum ko an foti tettandemo hoorema. Ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe goto fof yo darano fodde mum, daranoro ɗum kadi no foti daranorade ɗum ni. Ganden aduna o koko laama, aduna o ko laawol woni hen. Goto fof ɗo jeeyaɗo ina foti jogade ɗon haqqe muɗum ha timma, hokke gueɗal mum ha timma, soko hokkede kayit jibinande. Kono so tawi won e jettoɗe sa dañi ɗum, wiye an a wona Sénégal najo, walla a wona Mauritanie najo, walla a wona Guinée najo, walla a wona Mali najo, walla a wona Burkina najo. Bandiraɓe, ɗum ɗo wonko ɗum ñengtoto, ɗum ɗo wonko ɗum haalata. Neɗɗo noon ko kañum yoltanta hoore mum hujja muɗum. En mbiyani yen kaɓe, en mbiyani yen ƴatto, mbiɗen ko yon kokke gueɗal men e leyɗele men ha timma. Goto fof ɗo woni ɗo yo totte ɗon gueɗal mum. Garɗo e leydi ko ina ado indépendant duuɓi temedde, hande wiye jeeyaka e ndin ɗon leydi. Bandiraɓe, ko hunde hulɓininde. Hakke noon hokketake tettete. Ɗum noon enen ɓiɓɓe fulɓe darnen koyɗe meɗen, gandinen aduna o enen koye aduna he jeeɗen. So tawi en mbiyama en jeeyaka Sénégal, en jeeyaka Mauritanie, en jeeyaka Mali, en jeeyaka Guinée, en jeeyaka Burkina Faso, en jeeyaka Niger, en jeeyaka Nigéria, en jeeyaka Cameroun, en jeeyaka Tchad, en jeeyaka Éthiopie, wadde holto jeeyaɗen? Holto ɓe jiiɗi wadde jeeyaɗen enen fulɓe? Ko ɗum woni namdal noon. Ɗum woni namdalam e haaloɓe ɗiɗo haalaji. So tawi fulɓe jeeyaka e ɗeɗo leyɗele fof, holto fulɓe jeeya?